Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde duuɗe babadama nde kala min bismi mon e kelle garanero ɓindo jayndeji alarba sappo tati lewru novembre 2024 bisimilla mon e kelle gardande robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayndi gendira leydi Sénégal jayndi Le Soleil ɓe garti les médias interpellé ɗum noon ko caggal nde jagorɗo kalfinaɗo ko yiyete koye kumpital ministre de la communication kame koredde kay mbaɗi jonde tawi ko erade e ko yitno wonande ɓen ɓe ganduɗa que les médias woni caktirɗe ɗi téléji ha e radio ji kamɓe kala nde ɓe mbawata rewindade ko yitno ko noon deƴƴal e nder leydi Sénégal ɗum noon ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jilloto ɗen caktirɗe kame téléji ni mbawata tigui haalde ko ganduɗa ana adda jaam e kisal kono kadi tawi kalata ko addata ko ganduɗa ko pusgo e nder leydi Sénégal jayde Le Soleil arti hen kono ɓe garti kamɓe Le Soleil ha joni e ko yitno wonande ballal leydi Allemagne e nder leydi Sénégal tawi ko kopareje gabbiɗe capanɗe jeenayyi e jeegom milliard e kopareje men franc CFA jokkodiral leydi Sénégal kam e leydi Allemagne jayde Le Soleil arti hen jayde Rewmi Quotidien ɓe garti koye violence électorale Ousmane Sonko jokkodirnoɗo dokunoɗo aadi ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui tawate ɓe landa Pastef tonto Baobab nokku Barthélémy Diaz kanko Ousmane Sonko gundirgu caggal nde ɓe gari toon to nokkure kanko Barthélémy Diaz Ousmane Sonko wawi erade ɓen ɓe ganduɗa ko tawate ɓe landa Pastef yiɗɓe yaddiɓe nde ɓe mbawata tende jaam artirde jaam e kisal tawi kadi ɓe mbawa jokkude ko wiyete ko lappol mabɓe campagne tawi ala haala kam e dille jayde Rewmi Quotidien arti hen kono ɓe garti e ngal ballal to banggue wonande ñamande FMI Fonds monétaire international holliti noon leydi Sénégal wayno wawata hebde nden ñamande to banggue wonande ɗen koppareje ɗum latoto koye e lewru juin hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi 2025 jayde Rewmi Quotidien arti hen jayde L'As ɓe garti koye campagne des législatives confrontation hakkude Ousmane Sonko kam e Barthélémy Diaz oɗo garmi gara kulhuɗi teskodnoɗi hen ɗi ne wayno ɗum de arti tan e haala goto mabɓe foof wawi weddade ko yiyete ko Kurelagne tawi ko haala ɓola yiide noon wonande jaam e kisal e ko hulono ko ɗum tigui laataki wadde ɓe garti e omo ganduɗa ko kanko Ousmane Sonko mo landa Pastef caggal ndirgu makko toon to Baobab nokku omo ganduɗa ko Barthélémy Diaz o heeɓi ɓamde toon kongi kono arti kadi ha joni erade ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe landa Pastef nde mbawata tende deƴƴal Barthélémy Diaz kam e wondiɓe mum coalition Sammu Sa Kaddu ɓe garti e noddude deƴƴal ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal e oɗo campagne législative jayde Li Quotidien que des paroles finalement Li Quotidien arti holliti wonande ko hulono hakkude omo ganduɗa ko Ousmane Sonko kam e Barthélémy Diaz arti e haala bola ɓe garti kamɓe Li Quotidien ɓe kolliti wonande to banggue wonande hakkude Ousmane Sonko e omo ganduɗa ko kanko woni Barthélémy Diaz wonti tan Kurelagne hakkude mabɓe goto kala timpade goɗɗo to banggue wonande ɗen Kurelagne to banggue haala kono ɓe garti goto mabɓe kala noddi yaadiɓe mum nde mbawata artirde jaam e kisal beele ko yitno wonande jaam leydi Sénégal ko nonne kadi omo ganduɗa ko kay tigui Li Quotidien arti ha joni to banggue wonande Union européenne ko kay tigui dartini jokkodiral mum e leydi Sénégal to banggue wonande gawa ka o en jayde tribune ɓe garti ko e yiide wonande Diomaye s'impose Sonko range ton gasta kanko Ousmane Sonko nde wayno o saaha o erima deƴƴal caggal noon nde kanko hoorejo leydi ndi kankone o ƴetti pellital wawde ha joni artirde jaam e kisal e nder leydi Sénégal e yiide jayde tribune ɓe garti e omo ganduɗa ko gardiɗo landa Pastef e rima ɓen ɓe ganduɗa ko yaadiɓe landa Pastef nde mbawata ha joni artirde jaam e deƴƴal kono kadi gacca dendagal ko yitno biyate kam e haalulaji ɗi ganduɗa ene adda ko yiyete ko filñitere wonande leydi ndi ko nonne kadi ɓe ganduɗa ko kay taweteɓe Sammu Sa Kaddu kañumenne e rima deƴƴal e yiide omo ganduɗa ko Babacar Ba gardiɗo From Justiciable holliti wonande alay saago oɗo saaha ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni dilloɓe e dawrugol acteur politique en goto mabɓe kala wawa tende deƴƴal gam beldital kam e ɓamtare leydi Sénégal ko noon ne Bougane Gueye Dany o joofimo Ousmane Sonko wollidde oɗo saaha ko kay haalata walla waɗata gueɗe ko ganduɗa ene adda filñitere e nder leydi Sénégal jayde tribune arti hen jayde L'As Quotidien ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko e rima hoorejo leydi ndi nde wawata ƴettude pellite mum kanko hoorejo leydi ndi nde o ƴettata responsabilité ji makko e gueɗe ɗe ganduɗa nana ɓenna ɗo e nder leydi ndi kono ɓe garti kamɓe
las e jokkodiral leydi Sénégal kam e Union européenne hande oɗo saaha ƴetti gayruɗo mum watti elana dartini dendagal jokkodiral mum e nder leydi Sénégal to banggue wonande gawa maaje ɗe. Jayde l'observateur ɓe garti ko e o mo ganduɗa ko Nabou Leye ɓe garti yiide Nabou Leye une liberté fragile. Jayde l'observateur ɓe garti koye kanko Nabou Leye caggal o tuuma e wargo Aziz Dabala kam e Boubacar Gano oɗo saaha pôle d' avocat ji ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni moɓodiral hujukinantoɓe ko kañumen tigui daari gam tigui wawde ha joni wadde ko yette ko noon to banggue wonande révocation d' ordonnance ko yitno noon e contrôle judiciaire kanko Nabou Leye caggal nde o heeɓi wellitare. Jayde l'observateur arti hen. Jayde les échos ɓe garti koye filñitere wannode toon to Ndar Saint-Louis ɓe garti yiide wonande o saaha ɓen ɓe ganduɗa ko kay joguinten kay kisal leydi Sénégal ɓe junggo ko ɓuuri caɓanɗe jeetate goho ɓen ɓe ganduɗa ko tuumaɓe e nden filñitere kon hen caɓanɗe jeeɗiɗo ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay ndewinto ko yette ko noon jaam e kisal Barthélémy Dias kam e wondiɓe mum e coalition Sammu sa kaddu Ousmane Sonko arti e tende e deƴƴal noddude ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe landa Pastef nde mbawata ha joni jokkude ko yette ko lappol mumen tawi ala cottumami e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jadata e ɗin sumgoji. En yewoytu Jayde l'exclusive ɓe garti koye appel à la vengeance ou à la violence. Ɗum noon ko haala ka Ousmane Sonko yekkino to banggue hokkodirde aadi ɓen ɓe ganduɗa ko kay taweteɓe landa Pastef toon to galle Barthélémy Dias Baobab ɓe garti e kanko Ousmane Sonko e erima ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi ndi ha ɓuuri tengtude taweteɓe landa Pastef nde mbawata tende deƴƴal. ko noonne kadi ɓe garti yiiɗo mo ganduɗa ko Alioune Tine, Thierno Alassane Sall, Juge Dème, Guy Marius Sagna wondude e ɓen ɓe ganduɗa ko rewintoɓe ko yitno noon wonande hakkeji kam e foddeji bani adama en kay kala darima e rade ɓen ɓe ganduɗa ko acteur politique en ɗe mbawata artirde deƴƴal e oɗo tuma mo ganduɗa ko heddi ko tan ko faade e ɗin sumgoji subaɓe dental. Jayde révélation ɓe garti ko e yiide Karim Wade kañum ne siifi ɓatage wawde rentinde ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesgum hawri tengtude taweteɓe landa PDS parti démocratique sénégalais kam e taweteɓe e jillodiral takko wallu Sénégal kamɓe kala nde mbawata wadde oɗo saaha junggo e fandu wawde rewidade ɗin sumgoji beele ɓe mbawa hokkude ɓen ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe ɓe kewal toon to Bowal guendire leydi Sénégal. kono ɓe gatti e jeyodiral o mo ganduɗa ko Ousmane Sonko kam e Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Jayde révélation arti ha joni omo ganduɗa laatima kanko Mouhamadou Moustapha Ba hande o mo wirne toon to Nioro. Jayde Le Quotidien ɓe garti koye manœuvre de désescalade kamɓe Jayde Le Quotidien ɓe garti koye yiide kanko Ousmane Sonko o arti e yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe landa Pastef kamɓe kala nde ɓe mbawata joƴƴinde dendagal kana adda fitina e nder leydi ndi nde ɓe mbawata ha joni jokkude lappol mabɓe to banggue dawrugol beele kadi ɓe mbawa ha joni rewidade jaam e kisal. kono ɓe garti e yiide société civile o kañumne e rima acteur politique en ɗe mbawata tende deƴƴal beele ɓamtare kam e jaam nder leydi Sénégal. kono Le Quotidien arti ha joni camanɗe jeetato e goho ɓen ɓe ganduɗa ko faaɓe junggo tawi ko tuumaɓe juuɗe mumen jaltani e on fitina bannoɗo toon to Saint-Louis. Jayde Le Quotidien arti hen. Jayde l'éveil ɓe garti koye kanko Mouhamadou Moustapha Ba gonnoɗo ministre des finances et du budget dutinoɗo toon to leydi Paris caggal autopsie ɓe hollitama noon hande oɗo saaha mo ubbe toon to Nioro ko toon wirnoyte. kono ɓe garti kamɓe l'éveil e jokkodiral leydi Sénégal kam e Union européenne laaɓi Union européenne ƴetti dendagal gawirɗe mum watti elana taƴi jokkodiral mum e nder leydi Sénégal. kono ɓe garti e ɗin violence uji teskaɗi ɗo e oɗo campagne walla mbiyen pré campagne électorale. Jayde l'éveil arti yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko rewintoɓe jaam e kisal leydi Sénégal noddi deƴƴal kamɓe beldal beele jaam e kisal leydi Sénégal. Jayde l'éveil arti hen. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni ko min ɗoɓinnomo e kelle gadane robindo Jaydeji subaka hande o min dokkon aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.